Ya Allahu ya Rahmanu salli ala Muhammadina. Juulen janngen toroɗen Allah yaafanoɗen fureeji men, yaafanoɗen ardiiɓe men. Allah tawni en hikka, yo Allah tawnu en ko ɓooyi juuti. Amin. علم يا ربنا وأسره أنوار ما تتبلج. سلم يا ربنا. رسولا صفاءتها فنا بدوائه، جزى الله خير الناس خير جزائه. يا الله يا رحمن صل على محمد. البركة. البركة. Ya Allahu ya Rahmanu salli ala Muhammadina. Juulen janngen toroɗen Allah yaafanoɗen fureeji men, yaafanoɗen ardiiɓe men. Allah tawni en hikka, yo Allah tawnu en ko ɓooyi juuti. Amin. Si Allah tawnaari en, yo Allah yaafo en so o ƴettita en. Naam. Yo Allah okkor en battane moƴƴe. Yo Allah yaafano en ardiiɓe men e ardiiɓe juulɓe ɓen fof. Yo Allah fewnu en, okkor en zurriyaaji wonduɗi nafa e barke. Amin. Yo Allah dandu en lette aduna, danda en lette laakara. Amin. Yo Allah tawnu en duuɓi heewɗi. Amin. Tabarke Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Amin. Rabbana la taj'alna min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Aray ko honɗum waɗɗon ɗo jooni? Hannde meɗe welti. Allah tawni men hikka. Hare meɗe wowti ɗum ɗo. Bi men wonno ente haa no men fewndori ni. Kono men tawi jooni piiji ɗin welaa fii changement waɗi jooni. Sina ɗum hari julde, si wiyama julde jombente, a taway soorooɓe ɓen no heewi, kono jooni piiji ɗin ɗuytike. Kono jooni ko honɗum ɓuri ɗuuɗude? Jooni ko honɗum ɓuri ɗuuɗude? Fayda ko fijundaaru wiyetee ɓuri ɗuuɗude. Sina ɗum hari julde, no jiñinayno payko. Kono jooni fayda heewa. Paykoy ko honɗum ɓe ɓurata waɗde ka jooni julde? Paykoy koy jooni fayda na soorugol ɓe waɗata. Ko wano fettingol o pétard ɗo ɓe nanga e soƴugol e quartier on, ɓe dérange jama on. Fayda ko ɗum ɗo woni golle ɗen jooni. Ya Allah, ya Rahman, musalli ala Muhammadina. Juulen, janngen, toroɗen Allah, yaafanoɗen fureeji men. Hannde ko julde joom bente, juldere nde jama julɓe ɓen fof habbi hannde. Hannde ko nde wona waɗeede ɗo hannde o jemma ɗo. E haray juldere nden ko yaltugol e soora. Waɗa ya Allah, ya Rahman, toro jama julɓe ɓen fof, mbiɗo o Allah taali en on tigi. Ɗum ko mbiɗo ko 500 wu, 1000 francs wu, ma kilo gabon e demi gabon, mbiɗo ko on tigi mari hara hewtinay wonɓe jaarude ɓen.